بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث إلى الثقلين الإنس والجن، المبعوث إلى الثقلين الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. Musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltano Allahu subhanahu wa ta'ala, jarna mo e nemaji makko ɗin. Haray ko musidɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗo on Bañal Technology Service e lawol kisal. Haray ko tooli moɗon e oɗo émission meɗen. Wono gelorɗon non, oɗo émission komo faalanoɗen waɗude hannde kadi ka radio, ɓay ɗon geli, ɗen wowi wadde ka radio Fotten Golle. Kono sabu alhaaliji déplacement fewndo ɗo hino woodi, radio on hiɗon geli ko Carrefour Constantin o wonno, jooni noon himo nattirede nokku goo. Fewndo ɗo golle ɗen no gollede, si golle ɗen gasi, min humpitay on inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum faale ɗen yewtude hannde? Ko fii ko honno neɗɗo on haani wa'ude e nder ndu ɗo lewru suumaye. Haray wano anndirɗen non, Allahu subhanahu wa ta'ala o addani en ndu ɗo lewru, o waɗani en ndu ɗo lewru traite yaafuye e traite hafranal. Eɗen seedo wondema reweteɗo o ala sina Allah. Allahu mo tawi ko kanko wi'i en ka Alqur'an, "Yas'aluhu man fi samawati wal ard, kulla yawmin huwa fi sa'an. Kulla yawmin huwa fi sa'an." Haray ko oɗo Allahu subhanahu wa ta'ala mo tawi himo gollande en golleji, himo gollude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o ŋoŋata, o ɗanatako. Haray himo gollude. O addani en ndu ɗo lewru suumaye, lewru ka tawi ko ye en ɓeydu kulol Allah ngol e mayru. Gollen ko ɓeydanta en kulol Allah ngol e mayru. Ndu ɗo lewru ko traite moolanaɗo moole. Wano anndirɗen non, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi en ka Alqur'an, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Ndu ɗo lewru suumaye ko lewru ndu tawi Alqur'ana on jippinama e mayru. Nde ɗo non Alqur'anare ko nde peewal wonande yimɓe ɓen, ko nde ɓanginayde kadi. Haray ko nde sennindirde kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nde ɗo Alqur'anare Haray ko yo en anndu e hino lewru ndun no teddi, Alqur'aanaare nden no teddi, julɗo kelɗuɗo on kadi no teddi. Haray wattane yila, wata oo ɗoo neɗɗo waɗanaaɗo ɗum ɗoo fow o wonoy jaasuɗo janngo. Ko yo o eto kanko kadi o wonira e nduu ɗoo lewru, o teddina ko Allahu subhanahu wa ta'ala teddini kon. O wakkiloo kanko kadi, hara naa e nduu ɗoo lewru o yeebata ko ɓeydata mo kon. Hara naa e nduu ɗoo lewru o wonata tawa yeddugol Alla ko golle makko. Hara naa e nduu ɗoo lewru o wonata kanko kadi wanaa o wakkilotooɗo e moƴƴereeji ɗin. Nde tawde non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nduu ɗoo lewru suumayee ndu Allahu subhanahu wa ta'ala waɗani en, si en wattanii yila, en taway ko nafoore meɗen ɗuuɗunde woni e nduu ɗoo lewru. Wattane yila. Ton yejjitu hannde ko wonɗen e yewtude ko fii alhaali neɗɗo julɗo on, ko honno o haani wa'ude e nduu ɗoo lewru. Wattane yila. Nduu ɗoo lewru, ɓayru ko lewru mawnundu, ko lewru ndu tawi baraaji ɗin haray no sowondiri e muuɗum, ko lewru ndu tawi moƴƴereeji ɗin no weli waɗude, boneeji ɗin kadi no weli woɗɗitaade. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗii nduu ɗoo lewru, lewru yurmeende. O waɗii nduu ɗoo lewru, lewru hafranal, lewru yaafuyee. Ko wiyetee yaafuyee ko accangol. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o accana en. Enen kadi accindiranen hakkunde me'en. O waɗii nduu ɗoo lewru, lewru ndu tawi ɗuuɗuɓe rinɗinte e mayru. Hara ko naatoyaynooɓe yiite, ɓe rinɗinee, ɓe wona naatoyayɓe aljanna. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen ka hakkunde mayru. Wakkiloɗen ɗoo yo ndu lannude, hara enen kadi boneeji lanniri en few. Ɗoo yo ndu lannude, yo taw hara anngal yurmeende lanniri en few. Ɗoo yo ndu lannude, yo taw hara boneeji ɗin fop lanniri en. Hara naa ɗii ɗoo maa ɗii ɗoo. Ɗoo yo nduu ɗoo lannude, yo taw hara ngaynguuji lanniri en few. Yo taw hara tooñeeji lanniri en, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray waawen faamude ko pellet hino ɗuuɗunoo faalaaɓe taweede e nduu ɗoo lewru, kono hara ɓe ƴettitaama, ɓe tawaaka e mayru. Ɓe yahii honto? Ka yaheten ton. Ɓe yahii honto? Ka fokketuɗen ton. Ɓe yahii honto? Ɓe hewtitoyiino ka qaburuuji maɓɓe. Ee musiɓɓe julɓe tedduɓe, annditen enen kadi ñande tawi ko en fuuree. Annditugol ɗum no nafa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Annditen ñande enen kadi taare ɗen e gatal, taara ɗen e kasange, wallinaɗen yeeso imaamu on, imaamu on e ɓaawo ɓaawo ɓen ɓe juula en. Annditen ñande ɓe ƴetti en ɗon, ɓe wattoyi ka nder kaburu. Yo taw hara hiɗen yaafa, hiɗen yarla. Julɓe tedduɓe, si hiɗon faala wattande yila ɓurta anndude valeur ndu ɗo lewru, ko ɗon haanuɗen annditude. Ñande neɗɗo on wattoyaa ka nder qabru makko, wanaa neene wallata mo ɗon, wanaa baaba wallata mo ɗon, wanaa laamu wallata mo ɗon, wanaa musidal wallata mo ɗon, wanaa hay e gooto wallata mo ɗon. Ha, musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo on tigi annditu ɗum. Ko ɗon on tigi annditata, o annda ko wi'etee kon nafoore lewru suumayee. Ko wi'aa kon nduu ɗoo lewru ko tereeti, ko ɗon non annditata tereeti on. Tereeti honɗum? Ɓayri ɗon gelii si ko njulaaɓe ɓen, ka tereeti mbuuɗi hiɓe wakkilii. No ɗon ni Conakry ga ndungi, fewndo ɗo ko tereeti yeeygol waadooji. Ko fewndo ɗo waadooji ɗi yeeyete ka, mantooji ɗi yeeye ka. Kaaka ka ceeɗu, o woyi. Jooni non ko tereeti hombo Allah waɗani en ɗo'o? Ko tereeti baraaji. Baraaji no ɓuri mbuuɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗum waɗi si mbuuɗi baraaji heɓo. Ɗum no ɗuuɗi holluɓe en ɗum, no fuɗɗori Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen anndi golle maɓɓe ɗen, ɓayna qissa maɓɓe wonɗen, arten ka wonɗen ɗo. Sahaabaaɓe ɓen no holli en ɗum. Hannde so yi'ii jawle no feetina ɗo woɓɓe, ɗaɓɓira jawdi no haanira, bonna wonkiiji, bonna haqqeeji fii yo heɓu jawdi. Ɓee sahaabaaɓe marnooɓe jawdi maɓɓe ɓen, hannde eɓɓondiraa e patron ɓe, ɓe annduɗen fewndo ɗo goy. Ɗum eɓɓondiraa dey, kono kamɓe ɗum feetinaano ɓe. Ko nde ñalaande ɓe annditunoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii en faamu oɗo traite, oɗo tereeti mo wonɗen, ene mo wallindinaama ka qabru makko ɗon e mbuuɗi ɗi nafay mo goɗɗum, o way. Kono mo wallindinaama ɗon e baraaji ko o wakkilinoo kon janngugol Qur'aan, njoddi ɗum. Ko ɗum ɗon nafata mo kaa ko njoddi ko o ƴetti telefon makko kon o zuwi zuwe ka suumayee ɗo. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko njoddi honɗum faalaɗaa ñande hewtoyɗaa ɗon? Ñande tawi hiɗa ka qaburu maaɗa. No tawa non e ko ɗayne ko woni e heɓude ɗuuɗuɓe, ɓe ƴetta ɗum, ɓe pottina, ɓe woɗɗina to. Neɗɗo on yo waɗu ka haqqille makko mayde nden no ɓattii mo. Ndaaree si batte mayde no e yimɓe, o yi'ay batte peewal e maɓɓe. Mi waɗana on misal. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, onon woowaaɓe taweede, wono ka me'en ɗo Lagine e misal, woowaaɓe taweede ga, ene musiɓɓe julɓe tedduɓe, on yi'ii haa hannde faatunde no waɗi e nokku. neɗɗo yahoowo hiwragol nden faatunde, hara mo o anndi on no feƴƴini ɗon ko mo o anndi, on yi'ii haa hannde mo rasta e mo pantalo no yehi hiwragol faatunde, hara ko nii alhaali faatunde nden e makko, min on mi yi'aali. Ko fii honɗum oo ɗoo batte yurmeende mayde nden no e makko? Ko ɗum waɗi annditugol ngol maayey, ɗum wallitoto on tigi e annditugol Allah, ɗum wallitoto on tigi e anndugol baraaji no hitti. Jooni non, valeur nduu ɗoo lewru, ko yo neɗɗo on calcul moƴƴa, tentinii ɗii bonnereeji ɗi wonɗen e bonnude. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen yila faamen. Neɗɗanke no haani wattande yila e piiji nayi. Aranun ɗum, yo neɗɗo on anndu gila o fuɗɗii gollude diina, ɗee golle ɗe o golli fop, hay gootal o alaa garanti ngal jaɓaama. Ɗum no haani anndin maapinde neɗɗo marɗo haqqil. Ko ko golluɗaa fow, ko ko hooruɗaa fow, ko ko hajjuɗaa fow, ko ko zakkuɗaa fow, ko ko wonɗaa e waɗude moƴƴereeji fow, a alaa garanti hay e gootal e golle ɗen wondema ɗee ɗoo golle jaɓaama. A alaa ɗum. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, waawu anndude ko ko yedduɗaa Allah, ko ko bonnuɗaa, ko ko tampinɗaa, e ko ko waɗuɗen e boneeji fow, hay e gootun en alaa garanti Allah yaafanike en kun. Alaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honto anndoyten o yaafike maa o yaafaaki? Ko ñande hewtoyɗen ka makko. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓayru hiɗen fellitani hoore meɗen ɗii ɗoo ɗiɗi non, si ɗi waɗanaama en ka aduna ga, ko pellet en sanzay mbaadi no wonirɗen non few. Mo hollaama bone e lette e njoddi bonnereeji ko o bonni kon, ko pellet o bonnitata ka aduna ɗo haa o iwa ka hoore leydi ɗo. Mo hollaama kadi moƴƴere, moƴƴereeji golle ko waɗi kon, o ɗo weltindata ko e moƴƴereeji haa o iwa ka hoore leydi ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Woni ɗiɗi. Mi yiltito e majji fii wata en yejjitu. Ko golluɗen kon fow, en alaa garanti jaɓaama. Ko bonnuɗen kon fow, en alaa garanti Allah accanii en. Ɗiɗi. Tataɓun ɗum, telemma ka alhaali aduna, neɗɗo on wata o ndaaru few ɓurɓe mo ɓen. Maanaa wata ndaaru ɓurɓe ma ɓen telemma ka aduna. Si ko suudu wooturu marɗaa, weltor ndun. Wata a ndaaru ɓe etaasiiji 10 wi'aa a hewtitoto ɓe. Wata a ndaaru marɓe ko a alaa wi'aa ko maa heɓa. Si ɗum waɗii, a reway laawi reweteeɗi e ɗi rewataake, wi'aa ko maa heɓa, ɗum ko ella. Haray ka alhaali aduna fow ko misal tun waɗuɗen ka etaasiiji ɗo. Si hiɗa mari otowal, ndaaru ɓe alaa oto ɓen. An ɗa seppude hiɗa selli, ndaaru ɓe waawataa seppude ɓen. An hiɗa selli, hiɗa yaltude, hiɗa ɗaɓɓude, ndaaru ɓe waawataa yaltude ɓen. calcul ɓe ka labtaneeji, ɓe ka kasooji, ɓe lorriiɓe, ɓe tampuɓe, ɓe sonjiiɓe. Haray tigi tigi on neɗɗo on telen alhaali aduna on, yo o wattan yila e ko Allah jonni mo kon, o weltora ɗum, o jaɓa ɗum, o annda Allah ko woni en e jonnude kon, wonaa ñamaande o woni en e yoɓitude dey, sakko wi'en no manki, sakko wi'en gasaali, sakko wi'en moƴƴaali, sakko wi'en wonaa nii. Si ɗum ɗon feƴƴi, telemma ka diina l'Islam, ber gandal ngal maruɗaa ngal, wakkilo ɓeydaa ngal. Wata a ndaaru fes ɓe ɓurɗaa ɓen e gandal. Few. Hawnaaki no gasa, si on tigi ndaari ɗum, o mawnintinoto e hoore maɓɓe. O townito, hara kadi o ukkike e problème goo. Ko honɗum on tigi ndaarata ɗon? Ko yo o ndaaru ɓurɓe mo ɓen ka gandal. Ko hadis jelu hunjiɗaa, woɓɓe no hunji guluuji. Goreejo ma kaarijo hunjike deftere kaariide. Ndeya nde yahaynoɗon fiinoɗon ɗa an waawira kara han, kanko o hunjike nden. Ka suumayee ɗo, kanko o tippini Alqur'aana laabi capanɗe. O heɓi laabi 10, o heɓi laabi 20, o heɓi laabi 30. An haa jooni hiɗa yangoda e tippingol ngol nde wootere. O ɓuriima few. Faamugol diina kan, janngugol diina kan, faama gollitira, kanko ñande o imo janngude mo faamude, an kadi accu siiva o, accu ndaara o, an kadi jannga diina kan, faama gollitira. Ko ni gerdete, musiɓɓe julɓe tedduɓe, piiji nayi hawnaaki no gasa en faamiiɗi. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honno neɗɗo on haani wa'ude ka suumayee ɗo? Ko yo ɗuɗɗin tuubugol ruttoo. O ɗuɗɗina kadi moƴƴingol moƴƴereeji ɗin. O wakkiloo kañum kadi okkugol. O wakkiloo kañum kadi hara o welsindaaki e dewe ɗen few. O wakkiloo kadi o annda ɓee ɓe o wuuridi, ko ɓee wonata sabu o heɓa aljanna. Ko ɓee kañum kadi wonata sabu o heɓa yiite si tawii ko o bonɗo, o bonike e maɓɓe. Si ko o moƴƴo, o moƴƴike e maɓɓe, moƴƴere wonoya e makko. Si ko o bonɗo, o bonike e ɓee, haray no hulɓinanii mo, wattane yila. Haray ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, neɗɗo julɗo on hino haani reenaade moƴƴa. O ɗoftoo Allahu subhanahu wa ta'ala. O annda nduu ɗoo lewru ko yahayndu. Fewndo ɗoo ni, ni hiɗen ka hakkunde mayru. Neeɓataa hara ndu lanni. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu o lanninan en oo ɗoo coronavirus, ɗoo e lewru suumayee lannude, maa ɗoo e ɗee balɗe 10 hakkundeeje ɗoo lannude, hara qiyaamu layliiji ɗin en waaway heɓude, itikaafuuji ɗin en waaway heɓude, ɓay ɗon gelii, ɗum ɗon hino arde. Kono non, fii sabu ko haɗaɗen kon fewndo ɗoo kadi, wata ɗum ɗoo kadi yejjintin en dey, waawen faamude Allahu subhanahu wa ta'ala ko yurmeteeɗo, ko moƴƴo. Waawen anndude Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴere makko nden no jaali e meɗen. Ɓayru tun wona enen woni ko haɗiti yahugol e ɗee ɗoo juulirɗe, ko pellet, enen kadi hiɗen anndi pellet, si juulirɗe ɗen no udditino, e yahayno ton. Kono ko ngantooji woni ko heɓuɗen, ko ngantooji woni ko haɗi en, ko pellet, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray no woodani en baraaji moƴƴa. Ɗen anndi en yewtiino wondema neɗɗo julɗo on, si tawii tun woni o haɗaama huunde nden, hara ko sabu haɗeede makko nden ko fii o heɓaali feere, fewndo o marnoo feere hari himo waɗde, haray ko baraaji kadi woodani mo. Yo Allahu ittan en ndee ɗoo nawnaare coronavirus. Nawnuɓe ɓen fow, yo Allahu on sellin ɓe. Ɓe nawnaali ɓen fow, yo Allahu on dandu ɓe. Julɓe feƴƴinɓe ɓen fow, yo Allahu on yaafo ɓe yarlo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, teddinen nduu ɗoo lewru suumayee, wakkiloɗen, waɗen ko duwaɗen waɗde kon e mayru, ɓayru pellet. Ko pellet, fewndo ɗoo, si en gollii golle moƴƴe ɗen, en gollii ɗoftaare nden, en gollii ɓattagol Alla ngol, Alla jaɓanay en. Wakkiloɗen, waɗen. Haray wattanay yila annden ɗii ɗoo waqutuuji me'en ɗi lannay. Ɗii ɗoo wonkiiji me'en ɗi lannay. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'an, "Kullu man alayha fan." Kala ko woni ka hoore leydi ɗoo ko ko lannata. "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Ko heddotoo ko yeeso jeyɗo ma ngon, ko heddotoo ko Allahu subhanahu wa ta'ala on. Oo ɗoo mawnuɗo, oo ɗoo tedduɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓe Lislaam, haray hiɗen torondira, jeejindira, wakkiloɗen e nduu ɗoo lewru. Faamen wondema e nder nduu ɗoo lewru suumayee, yimɓe ɓen no luutondiri e lewru ndun few. No woodi wakkiliiɓe, no woodi ɓe wakkilaaki few. No woodi annduɓe e nduu ɗoo lewru suumayee ko lewru fowtagol, ko lewru ɗaanagol, ko lewru accugol tun ñaama yara. Ko lewru ndu tawi kamɓe hiɓe wedditi e ɗoftagol Allah. Hiɓe yeebi farillaaji ɗin. Mo yeebi farillaaji ɗin, ko honno naafilooji ɗin wi'etee? Ɗum ɗon kan haray itti en sikke. Si neɗɗo wakkilike, tawata julde farilla nden taw no perdirde mo. Ko honno oo ɗoo waawata tottirde ɗii ɗoo naafilooji? No woodi e faamuɓe e nduu ɗoo lewru ko lewru hirde. Hiira haa niɓɓa, waala hiirude, ñalla ɗaanaade. Ɓay fewndo ɗoo tan no woodi. No woodi faamuɓe wondema nduu ɗoo lewru ko lewru welsindaare. Ko lewru jooɗagol yewta. Yewtereeji qiila wa qaala, oo ɗoo wi'i, oo ɗoo wi'i, wi'aama. Hannde ɗum hino ɗuuɗi moƴƴa. Ɗuɗɗina ɗaanagol ñalorma. Wakkilataako juula waqtuuji ɗin fewndo majji. Wakkilataako waɗugol ko haani waɗude kon. Woɓɓe ko non faamiri nduu ɗoo lewru. Ɗum ɗoo hino hulɓinii haa feƴƴiti. Wanaa nii haaniri. Allahu subhanahu wa ta'ala wonaa ɗum o addiri lewru suumayee. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, lewru suumayee ko ariri, ko fii yo en tuubu ruttoɗen, ko fii yo en wattan yila. Ko ɗum waɗi, hino woodi woɓɓe goo faamuɓe fii nduu ɗoo lewru wano sahaabaaɓe ɓen faamirnoo non, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Juulay jemma, janngay ñalorma, janngay jemma, okkay, moƴƴinay. Fewndo ɗoo non ka dow okkugol, haa hiɗen anndi fewndo ɗoo wonaa yo mooɓondire ka juulirɗe. Yo Allah newnan en hetten juulirɗe ɗen e jam, ittana en coronavirus. Wonaa yo yahe to ñaame, woɓɓe ko ton huntotonoo, woɓɓe ko ton sullotonoo, woɓɓe ko ton sullotonoo. Ka itikaafuji ɗoo, min ko ko mi anndi, ko ko mi yi'i. Juulirɗe ka itikaafu waɗaynoo ton, arayno woɓɓe feƴƴina ɗon ñalorma maɓɓe, jono jemmaaji maɓɓe ɗin. Ɓe ara ɓe huntoo ɗon, ɓe hirtoo ɗon, ɓe sulloo ɗon, weeta bimbi ɓe yaha golle, ɓe arta. E nga'al non naa non. Sugu wano ɓee ɗoo, ko ɗaɓɓitugol nimerooji maɓɓe ɗin, naɓana ɓe mbuuɗi maɓɓe ɗin ka Orange Money. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Wakkiloɗen, annden, en anndaa suumayee aroowo on ko honno tawirta en. Wattane yila. Haray oo ɗoo aduna, goɗɗo anndaa ko arata janngo. Few, ko en watta yila. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo moƴƴuɓe, anndirɓe nduu ɗoo lewru moƴƴere moƴƴi e yimɓe. Ha? Ko ɗum waɗi si Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Illa allazina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum." Ɓee ɗoo gomɗinɓe ɓe golli golle moƴƴe, ko ɓee ɗoo woni ko jogitii nduu ɗoo lewru suumayee no moƴƴiri. Kono non ɓen fanɗi, fanɗi hawrondirayɓe e ɗum, fanɗi wakkiliiɓe e ɗum. Tellement ko ɓee ɗoo fanɗi, on taway wuluure kala ko gooto. Si en wattani yila. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓeyden ngol ɗoo kulol Allah. Wakkiloɗen gollen e nduu ɗoo lewru. Reenen ɗii ɗoo waqutuuji men hara ɗi bonaali. Wakkiloɗen waɗen ko welata Allah kon. Wata en jaɓu ɗee ɗoo ñalaaɗe feƴƴiranii tun. Etoɗen hasben hoore me'en ɗoo yo en hasbeede. Annden alanaa neɗɗo on ka hoore leydi ɗoo si wanaa moƴƴere nde o waɗani nden hoore makko. Haray wattane yila. Haray faame wondema golle moƴƴe ɗe on tigi waɗi ɗen, ko ɗen ɗon o hettoyta. Haray annde wondema piiji ɗin ko sanzayɗi. Neɗɗanke yo anndu ko o maayoowo. Ɗii ɗoo tanji ko lannayɗi. Yo o anndu o jeyaa sinaa ko o ardinani hoore makko kon e moƴƴereeji. Tentini e nduu ɗoo lewru suumayee. Ɓay ɗoo haray moƴƴereeji ɗin no ɓeydi. Ha, on tigi ko yo watta yila. Haray Hiɗen anndi kesiyonji no lanndoyee. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en ka Alqur'an, "Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum nadhir, fazuqu fama lizzalimina min nasir." E musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah wi'i oya, "Men wurnaali on ngurndan ɗan tawata hara annditoowo no waawi annditude, waajitotooɗo no waawi waajitaade." Ha, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum waɗi. Arii e mooɗon waajotooɓe, jertinayɓe. Jooni non ɓayru on jaɓaali, naatee ka nder lette, alanaa tooñooɓe ɓe walloowo. Yo Allah dandu en ɗum ɗoo. Ko fewndo ɗoo tooñe ɗen ittetee. Tooñe ɗen si ko hakkunde on tigi e Allah, o toro o jeeja yaafuyee. Si ko hakkunde makko non e yimɓe ɓen, yo o jonnitu ko o tooñiri ɓe kon sabu muɗum. Haray ko ɗum woni ko nafata, ko ɗum kadi woni ko moƴƴi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, tuuben, ruttoɗen, wakkiloɗen, moƴƴinen ɗee ɗoo golle meɗen, wakkiloɗen e ɗum fota, wata en jaɓu fes wedditaade, wata en jaɓu welsindaade, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hannde si on ndaari ka fewndiɗen ɗoo, on taway no yurmi. En taway no yurmi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si en ndaari ko honno fewndarɗen, ko honno yimɓe woni e welsindorde, en taway no hulɓini. Haray weltanoɗen Allahu subhanahu wa ta'ala e ngal ɓural ngol o waɗani en. Jarnen mo, toroɗen mo yo o moƴƴinan en. Toroɗen mo yo ittan en ndee ɗoo nawnaare coronavirus. Ɓeyden kadi rentaade, ɗum kadi koko wonata sabu on tigi ha o daɗa ndee ɗoo nawnaare. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on dandata. Kono gollitirgol kadi sabuuli ɗin, ɗum kadi na yeddugol mo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen e nder ndu ɗoo lewru suumaye. Tan yejjitu oo ɗoo hadis Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nokku ka ɓe maakuno, "Amin, amin, amin." Oo ɗoo ko hadis lolluɗo, ko hadis anndaaɗo. Ɓayru ɓe maaki, "Amin, amin, amin." Faqila, "Ya Rasulallah, limaza qulta kaza wa kaza?" Ko honɗum wi'anɗaa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo? Ko honɗum wi'anɗaa ɗii ɗoo aaminaaji tati? Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Inna Jibrilu alayhi salam Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Haray Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum woni ɓe ammini, ɓe maaki wondema Jibril weeɓiti an, fa qala, o wi'i, "Ya Muhammad, man adraka sahara Ramadana falam yughfar lah, famata E musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray Oɗo hadis ko hadis yurmuɗo, ko hadis hulɓiniɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nelaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki wondema haray ha wuuruɗo e nder ndu ɗo lewru suumaye. Wuuruɗo e ndu ɗo lewru suumaye. O yaafaaka haa o feƴƴini. Haray hino yurmi, musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗi noon boneeji wonɗi hakkundeeji men, hino hulɓinigoy, hiɗen anndi woodi woɓɓe, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe bonnete haa gasa. Tigi tigi on, bonnuɗo on weltora bone mo o bonni goɗɗo on. Oɗo mo o bonni, o wiya, "Mi accata ɗum ɗo haa yeeso Allah." Oya kañum kadi welto, wiya en tawtindiroyay. Ha haray tigi tigi on. Hinani haniri, moƴƴirani few. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yaafo en, o yarlo. Haray ka raɓɓiningol ma'ana hadis on, kala wuuruɗo e nduɗo lewru suumaye, tawi Allahu subhanahu wa ta'ala on yaafaki mo haa o feƴƴini, haray yo o andu dey o perdi, perdi molanaɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala wuruɗo e nduɗo lewru suumaye, o feƴƴini, fa mata fa dakhala an-nar. Qul amin. Fa qultu amin. Oɗo wuruɗo ɗo, o yaafaka e nduɗo lewru suumaye, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray si o maayi, o naati yiite, yo andu ko perduɗo. Haray Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki Jibril wi yo ɓe wi'u amin. Ɓe maaki amin. Ko on ɗo woni amina arano on mo ɓe ammini. Ɓe maaki kadi, "Wa man adraka abawayhi aw ahadahuma." Kala kañum kadi wuuriduɗo e mawɓe mum ɓen, ma gooto kala e maɓɓe, o wuuridi e maɓɓe, tawata ɓeeɗo mawɓe makko, ɓeeɗo weltanaaki mo, ɓe du'anaaki mo, ɓe seytinani mo, o ɗaɓɓaali no o heɓira aljanna e junngo ɓeeɗo, o feƴƴini, tawa ɓe no monani mo, ɓe no seytinani mo, haray oɗo kadi o naati ka yiite. Yo Nelaaɗo maaku amin, ɓe maaki amin. Haray amina tataɓo on ko kala mo inde an janta yeeso muɗum, e nder ko inde an janta yeeso makko kon, e misal si wi'ama Muhammad sallallahu alayhi, Muhammad o wi'a sallallahu alayhi wa sallam, o ronka wi'ugol ɗum, nde ɗo moƴƴere nde o heɓata, o salike wadde ɗum, haray oɗo kadi o maayi, o naati yiite. Haray wawɗo ni kadi ko non woniroyta. Ɓe maaki ɗon kadi yo Nelaaɗo maaku amin, ɓe maaki amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Oɗo hadis ko hadis o hulɓiniiɗo ni. O holli en wondema nafoore ko woni e suumaye. O holli en kadi nafoore wuurdugol e mawɓe mum. O holli en kadi nafoore juulugol e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko ɗum waɗi, si innde Nelaaɗo nde wowlaama, haray ko ya'a juule e maɓɓe, sallallahu alayhi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira, wakkilagol fota no faamira ka ɗo diina. Haray e nder ndu ɗo lewru suumaye, neɗɗo on ko yo wakkilo, o wona neɗɗo moƴƴo, janngoowo Qur'an, tertotooɗo zuwe, tertotooɗo fijindaaru, tertotooɗo ko lorrata ɗum, wakkilo jokka soobe. Musiɓɓe, haray o weltanaama, o jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala mangu, yo o yaafano en ardiiɓe men ɓen e ardiiɓe fow, yo o okko en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo o danndu en e kala ko lorrata en aduna e laakhira. Haray musiɓɓe tedduɓe, ɗo fii ka wonɓe daraade ɗo, haray hiɗen artude ka laawol kisal ga, wondema haray musiɓɓe ɓen ka laawol kisal, hiɓe weltanii on, équipe on no weltanii on, jamaa on no weltanii on, haray hiɓe weltana binndam ɓen ɓen ga, haray hiɗen fewtude ɓen jarna ɓe, inchallah. Hono koto men Balde, ɓe winndana en, machallah. Jaaji men Mariama Diallo, ɓe winndana en, assalamu aleykum. Haray ɓee ɗoo kañum kadi hiccuɓe ɗoo, koto men Mahamoud Jalan Diallo, kamɓe kadi ɓe winndana en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Koto men Boubacar Mati Diallo, ɓe winndana en, assalamu aleykum. Koto men Balde, ɓe winndani en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kayfa haalikum? E koto men kañum kadi, honno Ceerno Aliou, haray ɓe du'ani en du'a moƴƴo, haray enen kadi en du'anike ɓe, yo Allah en ɓe moƴƴude. E ko onno jaaja men kañum kadi, Hawwa Balde, Hawwa Balde, ɓe wi'en amiina ya Rabbi. Koto men Alpha Oumar Biro Ba, ɓe winndani en barakallahu fikum jami'an. Haray kañum kadi koto men Mouhammad Sali Balde, ɓe wiyani en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray tigi tigi on ɓe winndani en kañum kadi wa ba'd. Masha Allah, shukran lakum ya Cheikh Karim. Haray wano koto men Ibrahima Sow, ɓe winndani en masha Allah. Koto men Ibrahima, ɓe winndani en merci Oustaz. Koto men Ibrahima Diallo, ɓe winndani en masha Allah. Koto men Ibrahima Sow, ɓe winndani en amiina ya Rab. Koto men Ibrahima Sow kadi wattani en amiina ya Rab. Haray ɓe maakotooɓe ɗo kañum kadi Bari, ɓe winndani en masha Allah. Koto men Abdoulaye Diallo, ɓe winndani en masha Allah. Haray koto men kañum kadi Diallo, ɓe winndani en masha Allah. Haray koto men kañum kadi Mouhammad Ɓooy, ɓe winndani en honno ɓe winndi numéro téléphone ɗo. Haray jaaja men Mariama Balde, o watti ɗon amin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, min ko ɗo musidɗo mooɗon Mouhammad Debbo Diallo, jibinannde Baña Labe, anndiraaɗo Baña Technologie. Haray miɗo weltana ɗon jarna fota. Haray ko ɗo wonɗen e wayno hattude. Haray ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.